Lawol hakkunde Ndar e Tiwawon nena teska no heewi accident ji no feewi ha tengti noon e ɗeɗo balɗe hiccanki tan accident musɗo waɗi wuro wiyetego Mbaka LO ɗo waɗɗani hay ndega Danda Fall ha yimɓe sappo e ɗiɗo mbasi hen pittali mabɓe sababu ɗin ɗon accident ji noon so en tugnima e ɓeɓe kawriɗen e beddaji Louga he ko siɓi hen tali paɗɗo o e leɗɗe ɗe ɗe ganduɗa ɗe heɗe jimbita e pegge he tali bo xam ne yow ñaari oto bu ñu defante ni kenn xaytu fa tali o ina faaɗi no feewi saabu hay otoji ɗiɗi mawɗi purɗi potte hen ko caɗele mawɗe te ko sa feeji jippade tali o tan a yanat e leɗɗe he sarari ɗoɗo accident o waɗi ha naata Dakar gon tali o moƴƴani ɗon hay ndega komo gasɗe ɓole ɗum jaadaki e route national Ngan Diop tawɗen ɗum ko Santhiaba Sud kañum ne tegi feɗendu mum ko e visite aji technique he e surcharge o baɗateɗo e nder otoji he ko seɓi ko e otoji ɗi dogatɗi visite technique majji moƴƴani a yiyat hen oto nayuɗo no feewi mbo handani e visite technique gueɗel ɗimmel guel oto mo jiiɗa kala komo ko rimdata mbo hattanani ɗum ha hande surcharge o nini ɗo ko fayti e ko ministre o haali kon noon woni permis à point o ɗo mo ganduɗa o ko place mum tawɗen ɗum ene hen yahdi permis à point e yidam koko moƴƴi chauffeur ɓe kam ɓe kolliti ko wonde ɓe gondani hay ndiga e ko ministre o haali ko permis ji ɗi o jeeya wadde noon o fotani ɗi jabtude nden o fotani daw tan wiya ene jabta permis ji e ko ganduɗa ko yowtaki e hay kuulal gotal ɗum dal e miijam ko yeyde doole no ene wawa wade foof kam ardiɓe ɓe ene foti yawɓe gadda safara e ɗiɗo accident ji ɗi ganduɗa ɗi ñande kala pittali ene hen mbase